اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رابع أوين جت يلا شيلو عندنا درس رمضان إن شاء الله عز وجل. باب من ذبح لغير الله. عندنا بها مسائل. المسألة الثامنة، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: المسألة الثامنة هذه القصة العظيمة وهي قصة الذباب. أظن دارين ولندو. المسألة الثامنة مسألة جيدة تبا، وهذه القصة العظيمة وهي قصة الذباب. دا ngewuta kanan en kado istangat kaha ummato de salide ngarka hadise wal ngollo o wi lalle qissa man do dum qissa ma pindi ha jamum kubarol man dum kubarol ma pindi wal jamum me wadi derabe ngam dalila kubarol man goddo nasiyite goddo nasi aljanna hunde nasinande aljanna be hunde nasinande yite la shakka dum hunde hande de leppita hakkiloji bibbe adama en ngam foti bi adama wada hunde o larande famarde o andade nafinan yite. foti bi adama o yebo hunde famarde o wadatande o anda kayre woni lawol nasdugo aljanna. kanjum o wen qissa kaɗo e nannoɓe sharha qissa man ala ray o yehi dow hadisol ngollol ngol cayingol. hadihi alqissa alazima wa hiya qissatu aldubab. qissa aldubab mbuubu طبعا o wi alazima ngam yimɓe ɗon ndaara giɗɗe yimɓe mbuubu ɗo ɗum hunde walano nde heeƴi. ko waɗi bo deraɓe ɓi adamajo ɗuuɗay hirsango allah ceniɗo hunde mbuubu no en kirsata mbuubu. fa bittali ɓiɓɓe adama en hirsanan ɓe tana allah ɗo bo ɓe ɗokkirta baali, ɓe ɗokkirta nayi, ɓe ɗokkirta gortoɗe, ɓe dokka gortoɗe man none maje, baali man ɓe noninaɗe none maje dede kuuɗe maɓɓe jaranɗe ha yitte jahannam wal iyadu billah. ɓe giɗa ɓe cuɓa duniya ɓe keynitoro ɓe heɓgo ha duniya wala ko yaali ɓe alakhira. alakhira kam dayi ɗum o yiɗi o timmidira ɓe cuhle mako gonɗe dow duniya ɗo ɗon o wawata muygo dow torra duniya, amma cheyɗan surɗinanamo o wawan muygo dow torra alakhira. walla bo yeeso man na o tammi waɗgo ni be ni waɗgo ni be ni allah cendoren en lawol erde. kanjum haɗo derraɓe to ɓi adama o laatake mbuubu tan o wi o hokki lawru, mbuubu tan o hirsani goɗɗo mo sekata walojo, mbuubu tan o hirsani hunde nde ɓe cehi hunde man bo ha leggal ɗum foto ɓi adamajo, walla ɓe cehi hunde man ɗo ɓe loope, walla ɓe cehi hunde man kala ko numata fuu o hirsi dalila hunde majum man ha allah cendo yerdoromo dalila hirsango hunde man. kanjum haɗo toni mbuubu ngu laatake sabab nastugo goɗɗo yiite kam eno ɓi adama to hirsi mbaala, eno ɓi adama to hirsi ngeelooba, eno ɓi adama to hirsi gertoɗe, eno ɓi adama to hirsi kala hunde marnde saman marnde qiima. mbuubu kam wala lumo buubi, walla lumo buubi ɗon ha fi suuqu dubab. dubab ɓiɓɓe adama en pat ɗon ndaara ɗum hunde walano nde heeyi, hunde man ma nde torrani yimɓe, amma haa ɗo goɗɗo o wi o ɓaditini mbuubu man, o hokki mbuubu man. ha paamen derraɓe anniya ɗo mawɗum jamu ha ɓi adamajo. innama al amalu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. yo kanjum derrawo jullo kala ɓi adamajo ɗaɓɓitiranɗoma ha kirsa hunde ngam be mare kuugal ma yata kam pat lora janngu qissatu dubab ɗo. wane a heɓatani beni sey to a hirsi mbaala ɓaleewa, wane heɓatani beni sey to a wanni to a jangi alquran sey timmitina beni lora ha to a waɗi a nasti lawol ɓiɓɓe adama en leliɓe huwanɓe kuuɗe jaranɗe a yite. to a salake waɗgo bo ɗum nawɗum, ngam to a salake waɗgo ɗo woodi gaɗɗo heɓi, ana salake waɗgo a heɓay nafsa chey bana oɗo ɗo ɓe mbimo wat o sali, o bo wat o waɗi ɓe accimo, o bo ɓe mbari ɗum ɓe cendirɗum ɓe balle muɗum. idan ga e balle bo ɗon woodi ko giɗɗa, woodi ñawla, woodi ni wane min mbiɓe ma hootu an bo ɓil kaza hirsu mbaala ni a sendiran be ñawɗo ɗum jungo ɗum siiri
jolale sirina se siri tagan waliyadu billah laysa kadhalik Allah ɗo jarribo to jiyaɓe makko nangamo jarribi ɓeeɗo ɗo timmide en nani qissa man salake enen bo jarribo jan foti keɓa en to en ɗo ɗaɓita lawol imana jarribo jan kanen ɓiɓɓe adama en pat kawta ngara mbiya goɗɗo yo to a waɗay hunde ɗo kam panɗa yamɗititta ngam wane gannoɗo banni yamɗiti wane banni heɓino ɗum nde waɗi ni be ni man heɓi ɗum wane hakaza nasfi duniya nastingo yiite ɗo koyɗum nastingo aljanna bo cat waswasuji garata keɓa ɓi adama ha lawol bana ngol sakko ma to o jarribama jamu mako o jarribama ɓii ko o jarribama hunde mako ɗo kam en pat en ɗon guura kuuje man ɓi adama wiya mi habdi l'hôpital yahay mi ƴami mallum en ɓe mbi motta ayatal coursi motti yahay ragare man noyi sey mbaala ɓalewa goɗɗo noyi ila nas man yaqul o wi hani o sooda mbaala noon o joƴƴina asare kanga ka o hirsatanga e mbimo oɗo kam nga ɗo jooɗi noon kanga kam o hirsatanga nga ɗo jooɗi banni o soratanga o hirsatanga lamma nde o faami tawhid o faamiri masalaji bana ɗiɗo o ƴami ƴamol o ƴamimodi boy o ƴamol o wimo min kam da muskilam mbaala ɗo nga waati ɓe mbiyam ɓo tomi sooday mbaala joƴƴin mi tunga ɗo jooɗi noon ñawam ɗo mi yamɗititta hunde je ɓe ngaɗi am ɗo nde wurtata ko am woodi junngo ɓe ngaɗi do am annabijo haɗi fistugo siri ɓe siri abadan la yumkin hada annabijo haɗi nusra fabittali lawol fistugo ɗum kam lawol sharia lawol janngugo suratul baqara lawol janngugo ayatal kursi lawol lismitago ɓe farullaji tawitago ko Allah sen ɗo armini en jannguɓe ɗum ɗuɗɗum fi babi ruqa fi babi ruqa wattama'im annabijo ɓe siriɓe ɗum o kirsuɗo mbalana o walano baalina wakkati man mana geloɗi tan ma geloɗi temere o hirse a makka o wata hettugo ngelogo mboɗeyana o wata hettugo ngelogo ɓalewana o wata fotgo mbalaman o sigo a sarena ginnawol seyɗan je yiɗi ha haɓa ɓe seyɗan gongolamako ɗo wi sey to ɓe keɓanan goɗɗo man mbaala nga ɗo jooɗi mbaala man kam nga seyɗan man nga ɗo jooɗi ɓe ñamnanga ɓe jaranga ɓe kirsata nga ɗo nder saare man noon so ɓe ngaɗi banndini ñaw ittake so ɓe sendiri ɓe mbaala ñaw warti haɗi min alittilaat ala ɗo jarribo yimɓe yo kanjum mbi adamajo taw hakkilana irin haalaji baɗɗi banni mbimo waɗa kuuje banni hadi l qissatu lazim dikka muña haɗo ñawdigu kam yettoto wakkati ɓe mbima mara mbaala man aɗon mari mbaala man ñaw man ittake a jamitiɗo tagra aɗo nder fitina noon kam so a sendiri ɓe mba a meɗɗonango goɗɗo bo tumnonɗo ɓe mbalan o hirsatanga o naftortako nga o soratanga to aje ma ko waɗi ngam mbaala man de ginnawol e cheytan so hadi hiya al ibada kanjum woni yimɓe ndewi ginnawol la tabudu cheytan kanjum kala ɓi adamajo gaɗɗo kuuje bana ɗeɗo pat fil haqiqa kam huwa yabudu cheytan yo jawmirawo bo fanna aɗo dow ngenam kam yonkima wurtaki kam aɗon yaara aɗon ñaama aɗo foofa lorna kam ɗo kam wala ko heɓata goɗɗo a ngenam a dañi a ɓaŋi a ñiɓi a mawɗo a pamaro aɗo fila aɗo besanama tum bellum kam heɓotona hakada Allah on wi gendam ma ɗo ɗaɓiɗam banni so woodi ko heɓima bo o biɗoma no ittirta ɗum gallawol sunna annabijo ta yaw wa kuligal insanu a juɗe adama kam jawɗo ɓe jawal man o yaata o wiya wallahi min kam mi habdi bo ɗum sali yimɓe an pat o kawta fuɗanmi noon ɓe mbiya onon ɗo diina kesa jogiɗon ma hunde goɗɗo waɗan yamɗitani mi on woɗay no gaɗanmi ɓe debbo am yimɓe pat kawti bolwani am ɓe mbi min minananta yimɓe na mbaala tan ɓe mbi mi sodana hunde feere de goɗɗo kamma mbiɗo hokkanam ceede mi soda mbaala man nastugo yiide ɗo koye ɗum amma nastugo aljanna catɗum haɗen muskila ya machayar Allah cendorenen lawol en kanjum kuuje ɗo pat to ɗe keeɓi ɓi adama ngendam mum ɗo lorwa irin qissaji mawɗi banni al qissatul azima ɗum wala ko heɓata goɗɗo a ngendam mum wayya qissatu dubab mas'ala tokkotoka almas'alatu التاسعة كونه دخل النار بسبب ذلك الذباب الذي لم يقتله بل فعله تخلصا من شرهم طبعا مؤلف جوم دفتر من ويادو لا تاغو غدو بيدو هوكي مبوبو ونفسي يده بسبب هوكي مبوبو بسبب ذباب من جوميراو هولي النبي جميل يوتين غدو ودو o hokki mbuubu nane ma goɗɗo sottadu ma ɗum o hirsa
ha ɗo pameten hoygo laawol nastugo yiite ɗo ɓe ɗelminanan ɗum goɗɗo be laabi fuu goɗɗo wallata goɗɗo gallawol laamgol amma to gallawol tunugol o yawno walla goɗɗo ɓe law kasir fil umam fil mujtama'at yo kanjumaɗo hunde famarde nastinde mo yiite bi sababi dhalika dubab saban haɗo jamu deftere alladi lam yahsurhu bal faalahu takhalusan min sharrin ono faaki mbuubu man amma o waɗi o sendira ɓe sharri maɓɓe amma masalol ngollo cheikh ibnu usaymin o wari o wi gayre musallam min gayre musallam ngam oɗon nufi to nufaakina allah nangirtamo amma ko jawmu deftere wi bo foti ɓi adamajo wiya min kam mi nufake hokkugo mbuubu man o yiɗi hokkugo lawru man mbuubu oɗon nufi ɓadago lawru man ɗum nafanmo oɗon nufi bo ha o sendira ɓe sharri maɓɓe ta ɓe mbara mo fuu nastinan o yiɗe kam foti o hawta kuuje ɗo ɗiɗon je ngam ɗume waɗi innamal amalu o hokki mbuubu o hirsi mbuubu ngam anniya ha o ɓadito ha lawru man ɓe mbimo to a waɗanayi lawru man banni a salatako so a waɗani ɗum banni bo a saloto sabab je o waɗani ɗum banni ɗo sabab man o nastiri yiite ɗum hunde famarde bonde he aya ngena min ɓe ɓe mbi goɗɗo wat banni to a waɗay banni ɓe gatteni walle sendirɓe maɓɓe waɗi kottago walle sendira ko sendirgo e maɓɓe o maayi allah cen o nastini mo yiite waliyadu ɓe ɗum nastiri mo hagare kuugal makko o tuubay ha o maayi amma ha largo yimɓe kam ɗum koyɗum ɓe mbiya wane yar giya ɗo allah wane o wujji walla wane o jeeni walla wane hadi kabairu dunub amma wilatamo kuuɗe ka allah yangitanmo kam ɗo kam pat yimɓe na ɗo andi kuuɗe man ɗe mboɗay amma kuuje je laarani sirku ɗo se annduɓe andata ɗum kanjum allah fa'lam annahu la ilaha illallah na wiigo la ilaha be ɗemgal noon la sey andal laamgal tabita sina noon pat kuuje geddega la ilaha illallah ɗo pat kuuje ɗe ɓi adama yiyata wala ko ɗe gatta goɗɗo ɗum yimɓe ɓe ɓillanima ɓe darnima e mbima sen dokka walojo ɗo mbuubu yo mi hokkimo halas mi teddinimo mi horminimo allah bo wiiɗa masalawol man ha jiɗɗe yimɓe kam hunde man ɗo wala ko nde heƴi to goɗɗo wujjino ɓe ndara goɗɗo man ɓuran mo hallugo gujjo bo duumatago a yiide amma o kaw duumoto a yiide ngam hunde man wili kuuɗe ma ko fuu ngam to shirku banni waɗi anniya man allah ɗelitake amaga faqad habita amaluhu wa huwa fi l akhirati min alkhasirin inna allah la yahfiru an yushraka bih wa yahfiru ma duna dhalika liman yasha mo yiɗa bo o yangita ɗum mo yiɗi bo o yaafo ɗum noon ko ɓe zunu o yaafoɗi kanji man noon gafartu laka wala ubali to woodi yimɓe hakkeji muɗumen noon dow maɓɓe allah cen ɗo hokka yimɓe man ko ɓurata hakkeji maɓɓe an kamɓe an mo ɓe jaɓata ɓor temere tokkotoɗo allah yokkima million a jaɓata gafartu laka wala amma goɗɗo anda nde anda kam na fotay waɗgo zunubol man bo to a nuppake waɗgo zunubol man zambago goɗɗo jabgo ñamade nini jeenugo yargo giya ɗum man ɗuna tawhid man laabaya ɓerde ma mayda tawhid sahih yo kanjum masalaji ɗon ɓiɗɗa aɗamen jiyanɗi wala ko ɗi kewi amma tawa kanji ɗo ɗi laatoɗo ɗi sabab ha wonnugo kuuɗe ɓiɓɓe aɗamen woodi masalol moddiɓe min gaddataɗo derraɓe masala yani al ikrah dolgo ɓi adama e noyi to haɗo ɓe dolgoɗɗo yimɓe ɗo ɓe dooliɓe ɓe sembe masalan dolgo goɗɗo to doolama ɓe sembe hunde man ɗaɓɓiti balle maako soyde yankirgo maako wala ko ɗum watta luttuɓe cottata dow no woni ɗo andi masalawol man laabgo magol haɗo moddiɓe min to hulani balɗe maako foti o jabanoɓe ɓe bangu ɗum amma ɓerɗe maako ka wala anniya je ɓe giɗi ɗo kam kama faala man amma ɗum no yasir amma bilal noyi ahadun ammar noyi o anda ke bone sati a o wi labasu keferaku man o wi wan laata man o rewan laata o wiɓe man o teddinan laata oɗo woya o wari ha annabijo ɗo bo ko wattamo o woya ɗo dakam imanako amma na o yaha buudejo o warta oɗon mana noon na buudejo on waɗanimo aɗa tawa dolaka masala man joni bawolete no fawatul haya fatagol ngenam almutayaqan takkikinaɗo nde o waɗi banni o fimti e mbimona nda ko mbiɗa ɓeɗon jalamo ɓeya annabijo ɗo woya noyi ko waɗima ya ammar o wino o wiyani ɓe koɓe giɗi allah jippini man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman on mbiɗo lafdu kesera ko
ɓaawo nuɗɗinɗo alhaali o joolaɗo Allah cenɗo la yazalu muminan koko jimmoto hakkude maako koko Allah wiɗata hakkude maako e ɗume ɓurata bo ko ɓurata bo la shakka ɓi adama tabita dow no woni ngam tabitiɗɗo dow no woni to o mbarama o ɓuran ɓi adama on biiɗo zahiran o lutti hada al afdal hada tusamma al azima o to bo ruhsa foti ɓi adama masalol gongol yettina ha banni man amma modi ɗememi to goɗɗo o laatake o imamun yuktada be o jakteteɗo o annduɗo ɓiɓɓe adama en ɗon jakto ɓe ko wota bana moy bana nannden qissa al imamu ahmad ubnu hambal alcheybani wala ko mamun habday be maako si o wiya konngol bidaɗo o sali modi ɓe luttuɓe kam cak mbi amma ɓerɗe muɗumen kam sali ko o dooliɓe dow mum ngam ka fayiɗo dow dande maɓɓe pat maɓɓe ɓe dangay ɓe ɓocci luttuɓe ɗo noyi komojo fof wiyanamo ko yiɗi man feere dimba jongo o wiya jungo um noppi amma ɓerɗe mum kam yiɗa ko wi imam ahmad ibnu hambal kañum kam ɓamtata jungo dimbata hoore ko mbiɗon ɗo fewre gaɗa kam na ɗum may goto mayni nasel janna tabata l'imam ahmad ibnu hambal yo kanjum haɗo derraɓe al imamu alladi yuktada bi yuwafiqu zahiran wa batinan zahir o saloto wiigo lafdu shirku noon biɗɗa man o saloto ka nder maako bo banni noon imam aman nde tabitifgo maako warti ɗum Allah cenɗo hokki yimɓe gurtorgol ɓaawo man Allah cenɗo derti ahda llahu almamun ɓe tokkiɓe mamun ɓe ahmad ubnu abi duat ulama en wondunoɓe ɓe maako heɓrannoɓe mo jawle sankitanɓe biduaji dolanɓe ɓiɓɓe adama en jahanɓe ngaada dow maako pewana modiɗɗe e baal imam ahmad ɓe mouhammad ubnu nou en kanjum derraɓe mouhammad ubnu nou ɗe ɓe ɗon ɗi o pukarajo imam ahmad mouhammad ubnu nou oɗon no windanamo mustal on no janggama ko addise ɓe nangiɗi ɓe ɓe ɗiɗo ɓe kaɓɓiɗi ɓe mouhammad ubnu nou wimoyo min kam foti bone heɓanmi mi wiyanaɓe koɓe giɗi amma an kam museni ta wiya imam la taqullahum shay'an ya imam o wi ngam ɗume o wi min kam na wala ko keemi amma an kam na yimɓe puggita yimɓe dow maɗa anta imamun yuktada bik fa bisali to a wi ɗum hokkan ɓe a sembe foti joha en woɓɓe tokkoɓe amma ta ɗo tabiti ɗo ɓiɓɓe adama en ɗon jogi konngol maɗa ɗo tabiti kañumen bo ha Allah cenɗo waddani ɓe farajan wa makhraja wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja imam ahmad en faasu ɓe teddinego ɓe mantego dow dina waj'al li lisana sidqin fi l akhirin fa kana haqqan imama ahli sunnati wal jamaa aban ɗo dede dammuɗum ko mbiyeten dow masala ol man almasalatu l ashira masala raqam sappo marifatu qadri shirk fi qulubi almuminin kayfa sabara dhalika ala alqatl ولم يوافقهم على طلبهم ما كونهم لم يطلبوا إلا العمل الظاهر o ɓi adamajo muyɗo ha ɓe mbari ɗum sali hokkugo ɓe mbubuɗo o faami fodde mawnugo hallugo shirku o woodi andal man oɗo andi tawhiɗo andi shirku amma to andano ko o jabantoɓe o laaran ko ko ɗum heeƴi do tagu sendira ɓe ɓiɓɓe mum ɓe yaakejum wonda ɓe yimɓe na dikka to mi wiyaniɓe ko ɓe giɗi tan halas la andugo fodde hallugo shirku billah ha ɓerɗe mumini en fi qulubi lmuminin qalat il arabu qul lam tuminu walakin qulu aslamna amma ɗon nder wiyanɓe muslimun kam wama yuminu aktaruhum billahi illa wahum mushrikun yatallabun bishirk fi zahir kanjum annabi sa sallam wi kakkilanen riya kakkilanen ha ɓe nana en ɓe mana en kakkilanen huugo kuugal diina noon ha keɓren ɗum ceede ha keɓren ɗum manore ha keɓren ɗum ɗo ɓiyadama ɗum nastan nder mum duuna o hakkila amma to ɗo andi ɗum oɗo ƴama dow man oɗo janga ɗum oɗon nana ɗum tawhid wa shirk hada min babi awla ɗum nastinan andal ha maako ɗum wartan ɗum kaltol ha maako kanjum wi andal ngal mumini en tefata ɓe jotto ɓe andugo andal man ɗo ha heftugo ɗume woni shirku ɓe paama se shirku ɗo ɗum hunde hallude jamu wala ko yettini hallugo ha guerte fuu na ɗum hunde nde ɓe jogorto ɓaawo jungo abadan shirku ɗon dow yeddugo Allah pat shirku woni dow ɗume woni dow bo tawhid ha goɗɗo wiyayo ko kabdaten panna haala senwe haala julgo haala yiwago janaba la ɗo ka deuxiéme niveau premier niveau kam tawhidullah buniya al islamu na sala artay shahadatu an la ilaha illa allah في كتاب الأخضر أول ما يجب على المكلف
tasihu imani janganɗo la darina julɗona na jang feɓɓuɗo ma fuɗɗata jangugo hada almumin on ɓe wimo yo sahi imana o anda shirku billah azza wa jal summa ɓaawo man معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الطهارة والصلاة هكذا كان العلماء الربانيون علماء الفقهاء يكنجم بدا من جلبه هاني انغادا nder ko be jangata shirku mawdo shirku pamaro daga bikkon pamaron daga jangirle pamare jangirle takatakaje ɗum wazuji ɓe ko a wakkati maɓɓe 90% do jangingo yimɓe ɗume shirku ɗume nafikare ɗume keferaku ngam sina noon pat ɓiɓɓe adama en gaɗan kuuje man ɓe tammata ko ɗum nasta nder to ngam ɗum wardangal maslahaji ɓiɓɓe adama en to kanjum ɗum sakkake dagam pamaraku dagam tarbiya daga éducation ɗum awa ɓi adama en ɗerɗe maɓɓe garta qulubul muminun annabijo marɗo duuɓi 40 ɗo Allah rabbi mo dow banni tawon ha waɗi duuɓi 50 tawon Allah fuɗɗiwigo mo juul hada rasulullah o jooɗi o suumaki bo seni o dilli madina o hijjay bo se a ragale ngendam maako Allah hollimo ko artata sappo ngam to ɗum saɓɓake luttuɗum kam pat woɗan amma to a artirigal to a wi a sakkitini tawhid o kam muskila waɗi a ngendam ma de weeti pat awa botoran ɓe ko Allah wi ɓe ko annabijo wi an nda ko pinɗen tawɗen kam nda ko annabijo bo wi muskila o kam de weeti fo Allah senɗo renen kayfa sabara dalika ala alqatl en ngiiɓe kayeefi ko ɓesdata en imanaku noyi oɗo laatiɗo muminijo oɗo o muñi dow ɓe mbara mo en anndi mbareego bo na komoye wawata muygo dow man mbuubu tan dokkamin dilla mbiya a hokki na o yaha o soda mbuubo na lumo de na o yaha lumo gortore ɓe teɓanamo gortogal ɓalewal la mbiya tan ɓe wondu ko a hokki mbuubu na sida a hokki mbuubu man a hokki ɓe la laysa hada huwa alqasd anniya tan ɓe mari aje ɓe maako ngam to wi banni janngo wadda ngeelo babal man ngam kala laawol halkugo ɗo pat seɗɗa seɗɗa goɗɗo yettorto hamal na ni noon goɗɗo waɗa hunde mawde wakkati rewre la jogiiɗo baaɗil bo to yiɗi sankitirgo baaɗil mum ɗo seɗɗa seɗɗa waɓɓoto na premier fois noon o wiya hunde mawde man la o wiyatama ɗo kam hunde famarde ko ko ndehi aɗon waɓɓo escalier ila al kufrul bawah waliyadu billah azza wa jalla walam yuwafiqum ala talabihim o jaɓanay ɓe o wonday be maɓɓe o sali jaɓango ɓe nasiha maɓɓe kaɓe darata kamɓe ɗum nasiha ha ƴamol ngol ɓe ƴamimo ha deman maɓɓe ma a kawnihim hawtade kamɓe ƴamɓe mo o wadda mbubuɗo ko ɓe ƴamimo man ɗo al amal al zahir kugal bangugal tan ɗume kugal bangugal 8 mille an kam a hokki tan 8 mille a hokki tan to a wi min ni nasuyi Allah bo wi amalul qalbi huwa al mu'tabar inna Allah la yanzuru ila qulubikum fidde ko laara wa amali المسألة 11 إن الذي دخل النار مسلم goɗɗo biiɗo ɓe hokki mbuubuɗo o jullono taw o jullo oɗo juula oɗo suuma oɗo zakka oɗo waɗa ko Allah yiɗi fuu goɗɗo man المسألة الثامنة أي مسألة 10 معرفة قدر الشرك في قلوب المؤمنين نعم هذا الحديث 10 لكن قل جنبه جدنا ماشي أهم شيء الفهم الحادية 10 إن الذي دخل النار مسلم ويبيع دما جدكدو مبوبدو وجولو نو يدي كو كمبوبو كم وجولو بيلو لا إله إلا الله سيدي النبي جماعة كو بني لا الله وروا الله بندويتن لأنه لو كان كافرا to la take no kefero daga istidai o kufran do Allah o kufran do annabi jama ko do lam yaqul dakhala an-nar fi dhubab o yatano ko nasini mo yite bubu ngam goddon to no dinai annabi jo o wi la ilaha illallah to nasti yite do bubu nasini mo yite na
la dhanba ba'da al-kufr kala ko wadi buna oɗo ɓornote ɓe ɓurdan ɗum mawnugo wan wa bil kufr wa shirk idan nde haɗo nastugo ma ko yiite ɗo be sabab wiigo ma ko hokki lawru man buubu ɗo manaman o jullo duuɓi kuugal derniyewol ngal o huwi ɗo kangal wara nastinimo yiite anniya je o wi o hokki mbuubu ɗo anniya hokkugo mbuubu tan waɗi wirgi kuuɗe ma ko artude fuu ulaika alladina laysa lahum fi l'akhirati wa habita ma sana'u fiha inna alladi dakhala annara muslim gooto nder yimɓe ɗiɗo mo qissa kaaɗo yewtaniya hadisol ngol nanɗen ɗo goo nastuɗo yiite man bo jullo noon hidde ko ɓe ƴamamo ko ɓe ƴayimo o jaɓanoɓe ngam oya bo jullo e pat ɓe jullo ɓe ɗiɗo fuu o sali allah nastinɗum aljanna jaɓɗo bo be sabab mbuubu o wi hokki mbuubu ɗo jawmirawo meɗen wili kuuɗe ma ko artuɗe fuu ngam allah wi annabijo meɗen walaqad uhiya ilayka mi andinima mi wahyi dow ma wa ila alladina min qablika annabo en artuɓe bo mi mbiɗo ɗumen haala man la in ashrakta to a hawtani allah ko gootel la yahbatanna amaluka kuugal ma wilo wala takunanna min alkhasirin ala to ɗo nder waɗɗe asar ɗumen ga a rewi allah jur oɗo ɗo rewi allah jur duuɓi oɗo rewa allah ragare man o wari o hokki lawru mbuubu o asrayna asruɗo bo marɗo jurɓe mbiyata asruɗo amma marɗo boro juuga asrina halkirama tan duuɓi 50 duuɓi 100 oɗon rewa allah o hijji o zakki o suumake oɗon a woodi kuuje jur o wi to a multiplie no gas e jeɗɗi hannde e shayi duuɓi 50 aɗo juula e shayi no gas e jeɗɗi man noyi limgal man zuura asira mangariba e shayi suba no gas e jeɗɗi hannde joyi fo duuɓi 50 yimɓe ɓoyma kam duuɓi 100 100 fu ɓe ɗon ngura adi qissa fi in qablana boɗɗi en landine o mari to a wiya liman be limgal zéroje suumayeje silminago dow yimɓe hokkugo sadakaji hijjugo ha suudu allah haddigo janngugo deftere allah yidgo annabo en allah yidgo ne clir dewe o waɗi kanjum allah yi wala takunanna min alkhasirin nder asranɗo bo la shakka o woodino kuuɗe ɗuɗɗe jam almasalatu thania achar fihi shahidun lil hadith sahih o wi qissa ka janngude na hadisewol ngol ɗo qissa man ɗo seedano hadisewol tayingol gurtinangol ha sahihul boukhari ɗum hadisewol ngole aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki nali wannaru mithlu dhalik aljanna ɓadago mum ha gooto moɗon to a fondi no aljanna nastugo aljanna ɓe nastugo yiite ɗo no ɗum laati ɗum ɗo ɓadi en jamum ɗum ɓuran lokkuli paɗe meɗen ɓe paɗe men kugal gotel tan o waɗigal o nasti yiite o bo waɗigal nasti aljanna ala aljanna ɓe yiite ɗo sa'a wahida tan kañum annabijo wi o huwan ɓe kugal yimɓe aljanna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha fa yasbiqu alayhi alkitab na allah dolatamo de kanko yiɗi watta فيدخل النار فيعمل بعمل أهل النار هو بعمل أهل النار حتى يكون بينه وبين الذراع فيسبق على الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة هذه في التوبة ngam kuuɗe ɗon jaɓe be ragare muɗum yo kanjum mbi adamajo o mawniran o naywiran dow no o mawniri o hakkila man shabba ala shay'in shaba alay ko moye mawni dow hunde naywiran dow maare ɗo feere ɗo jogi batil noon fewere noon o wiya no yimɓe ngari fof ma en dow man ɓe accamo tan ɗo masalawol man ɗo na je watta men kamma leppitita en gite annabijo ɗo jooɗi yeeso abou ɗalib annabijo men o annabijo abou ɗalib wi nuɗɗini o annabijo miɗon nuɗɗini ko gadduɗa gonga o wi annabijo inna hayra al adyan hayru dinaji yimɓe gontidiri hannde dow duniya dinuka ya mouhammad o wimo ɗecet ɓenna rasulah amma noyi minna mi dottijo ɓe dotti en gondanmi gondata ɓe famarɓe ɓe derke en ɓe jowa en ɗo nastinimo yiide bas hadil kalima fakat gikka ɗum hunde famarde wa huwa indallahi nde maɓɓa goɗɗo basira tak qul kalimatan uhajju laka biha indallah kalima gotel tan mbiya la ilaha illallah
oɗo andi la ilaha illallah jannabijo waddi lakinnahu lam yumin biha bi qalbi way kugal la ilaha o jaɓay kanjum se ko yaata ha dina islam se ko nastinta aljanna اليقين والذي يدخل الجنة إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا كان جموبيان حديث نقول سيد لكن ودري حديث المن بواه ولا مسألة جديدة الترغيب والترهيب سلنغو بهلغو سلنغو إنه تبتل قدو توحيد عندنا قد موني شركو كما كمن الجنة هلغو إن بو do yebago shirku soyde andugo ɗum wiigo wala ko ɗum heeyi to a wi la ilaha illallah ni wat ko giɗɗa fuu wadriya julno giɗɗa tasbuno giɗɗa yaa buude en siira oɗo wat yaaru oɗo ni wi oɗo ɗo ɓe gaɗanemo ni sendu hakkude oɗo yani an kam war julurde tan ayyuman diɗinaɗa julde man ɗe nafata goɗɗo kadalika wat tarhib hulnugo ngam no julduɗa pat a ɓurata oɗo ɗo duuɓi temeɗɗe o wuuri oɗo juula kanko bo kuugal gotal o nastinimo yite haɗo to mi nani masala bana kaɗo nami wurtoran nde weeti fuu min oɗo ɗo miɗon larto yaakeji am noon tan nde weeti fuu miɗon hattiti yaake am sirkuwa ngaɗo tanga warani nga nafta nder am mi huwa nga tema balle a borodo timmugo ngam wala andiro nde balle muɗum timmata yimɓe ɗon jabani tan gare mbiya goɗɗo wane may wane keña min ɗon gondi mayi masha Allah gam dole si o dilla noon keña ɗo min ɗon jooɗodi gewta keña min gartidin ke na o ñawnoɗoma ba o mayan o yammitina waade sarwatako nde diwa yimɓe nde diwe nde dilla yimɓe ragare man bo nde diwa yimɓe nde warama maayi muy mayraɗo na ɗum mata goɗɗo mo maayi ayana ɗostani an bonaɓe canede ñande feere an bo warta yo ɓe nde ɓe cani goɗɗo dalla ma seni ka foti goɗɗo ɗon yaha noon anda ñalɗe mum seɗɗa lutti ñalɗe mum jur lutti a janngo a ɓaawo lerɗiɗi a ɓaawo zid wala ko isnata goɗɗo bo illa imanuhu bi rabbi sey no ɗinkima ko illa aqidatuhu kanjum deƴƴitimtamo ɓernde sakkoma zamanuri no ɓureten jotta kasura al maut min huna wa hunaka yimɓe geddi allah yimɓe kaɓiya be allah annas adanu bi harbillahi azza wa jal wala ko waɗay wala ko sankitaka yimɓe mbi ɓe rimɓe ɓe gaɗa ko ɓe giɗi fuu allah tagi ɓe wiɓe ta gaɗe mbi kay allah fewanɓe ɓe kamɓe ɓe ɓuran anndugo yakeji maɓɓe ɓuran andugo ko nafata ɓe ɓe ɗo ɓi adama waɗi ɓiɓɓe adama en puɗi annabo en allah woɓɓe mbarino annabo en allah ɓe mbari salihijo haɗo jogiɗo tawhid muɗum e nanɓe qissatu ashabul ukhdud wala ko waɗay allah tendo wi jeenu woɗay yimɓe ɗon jeena allah wi giya woɗay yimɓe ɗon gaɗa allah wi ceede ndiyam woɗay yimɓe ɗo kaɓa be allah ɗon gaɗa ɗum mbindiskata fe be laawol man gedde cankitake allah ɗo yiya ɗum ɗum ɗo waɗa yimɓe tawotiri dalla duniya ngaygaytiri wane sirake wane dalila kaza wonni alquran windirinde be iyam windinde ginnawol nder maare pandam ɗume ngam a heɓa borol bor sappo tan ñama tan jawmirawo men toñama zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nas yimɓe mbiya way ta ñaw waɗa ta soyde waɗa audu billah أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم فتنة كوتي فيها بآدمين بنا نيت جمع النبي جي فتنة من دونغارا غام دومي غام أندال لام غال فامبيتن جايلا سانكي دي تو إيمانا كولورو تباو شركو جي ندلان دو كنجم الله كنتم خير أمة تأمرون بالمعروف وتنهون وتواصوا بالتنغسو ترى بيغونغا تونيانغي فات تونيانغي أما تونيانغو الله بران هلاغو الله ودي كيري ولي فلا تعتدوا تاجت كيري من فلا تعتدوا إن الله حد حدودا فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون توميراو كم دو هينو en hajota ko kayni wi go boydi loroden hawo jabanen tubu men to nangiranen be fude men kam boyma o timmino dunya man ade jomirawo rahman
رحيم وكان بالمؤمنين كان جمع النبي لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضر من خذلهم امتحاني كما بيدر دمودمين لطة التوحيد لابدو كان جمع لطة الدنيا من باطل سنكتك لا والنفس قويته هوي لأن نبي جو ألا نلدهم إبليسنا يأندا شوددهم سيدانو دي يلا تامك تنغرتي أسيرة تايمو دوما يوم بيمو النبي جو بنيني دومانه يا أيها المدثر ودي ورو يوتا يمبي أكابا ميرو كودا منون شياطين مسد إلي إنه من كبدة بيما بكفرنا إبليس يتامي بكفرا بيه شور إنا نبي يدو شيري بس تو conseil إبليس كان قد هو تاجتا to on curɗinani ɓe yid goteede ɓe wat goteede ɗo kanjum kemɓe maɓɓe ha ngendam ɓe ndaara to ɓe keɓay ɓe mayɓe ko moyde allah hokki ɗum ɗo laarata ha jotta heɓay marɗo sinkan mo wala sinkan ha marɗo warti laafuɗo e laafuɗo bo toye babal mum aɓe jabti babal mum timmina an kam o kuugal mon dokkumi on iblis wi jewon ha maɓɓe ɗo tan kabdoton ɓe maɓɓe yidgo ceede ɓura yidgo diina tan ceede haram ɗo ɓe ɗaɓɓita ɗe yelago ɗe heɓgo ɗe ɓurana ɓe yidgo allah cenɗo ɓe annabijo allah gal ceede ndiyam ɓe jaɓan gal fewre ɓe jaɓan gal zamba ɓe jaɓan ha ɓe jotto ɓe mbiyanoy to a wiyan gongana heɓata kullu muqarrar min zaman e kadi ko naftinta yiite kam na shirku dumnata yiite ɓe mbi iblis ɗo kam na geddeji o wi kaayi to ɓe kabdi ɓe keɓay ceede man ɗo ɓe gaɗan shirku ɓe keɓa ceede man ɓe gaɗan biɗa ɓe keɓa ceede man ande yimɓe gaɗay ɗum na o soori ɓinngel mum o soori baaba mum o sawri dada muɗum o hirsi mbaalani o kam faalanas o acci julgo o wartiri jeenu ɗum hunde daktininde ha ngendam mum nuɗɗini ɗum ngal cuuɗi ɗum ɗo waɗa ɗum kañum hokkata ɗum jawdi o wartiri luuɗu banni ha ngendam muɗum daktini ɗum ɗo waɗa ɗum be man seeɗan nan yokkata ɗum ceede sirku waɗayna kala basilu murrasana laamu hadi hayatinas allah cenɗo tedduɗo ɓaŋiɗo haa ɗo o holli en haani enen ɓeyɗo ɗo hadisel ngollo ngol annabijo wi kakkilen aljanna dayaki kakkilen yiite bo dayaki noon bal lokkuli paɗe men ɗo ɓuran dayago paɗe men ɓe kosɗe meɗen dininta ɓadago aljanna si masala makka jom ko kayɗi wiigo en kam haala maygo allah hokku en timmode won almasalatu thalithatu ashara معرفة أن عمل القلب هو المقصود الأعظم حتى عند عبدة الأصنام وفي حديث المولون أندينين كوغل قلبي آدم جو نفتو بيدر نمودم kanjum laati nufaye ɓurdanɗo mawnugo ha yimɓe goonga noon ha yimɓe fewre mo innama l amalu wa innama li culli mri'in naam jawmirawo wi kuugal ɓernde kangal ɓurata mawnugo amalul qalb ngam ɓernde kayre woni laamɗo e noon ha abadatul asnam rewoɓe labbi bo banni noon goɗɗo ɗon o hirsay amma no o wi ɓe ɓernde maako o jaɓi o hirsi kamɓe bo gonduɗo ɓe maɓɓe ɗo gerdiɗoɓe ha ɓernde kañum ɓe giɗi no ɓe keftirta bo waɗanan ɓe ko ɓe mbi yerdoto ko ɓe mbi idan kuugal ɓernde ɗo kangal woni manngal mbuubuɗo na sorgo ngu ɓe ceede ko laafuɗo bo na yanokki mbuubu idan inde abadatil asnam bo kuugal ɓernde kanjum kalitiyata yerduye ɓiɓɓe adama en almasalatu arrabi'atu ashar والأخير يمدوا طيب باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله باب والقول نفسه لندوها شرح سيدها ما قل طبعا جوم دفتر من درفيشا وأن الماكو مودي كميدن دي باب والقول له جئن قول باو باب والقول له من أحسن ما يكون هاتو كم أوين باب ما جاء في الذبح لغير الله إرسان قتنا الله تيارة إلى النار جوتا كم الله جدا إرسان قو أهوتي كرستين كمالا رو الله نفلا كم الله قدنتا أما هرسي كرستين كمانها بابل لكرستا وجد نادي الله شنيد تدرو والله ها زمن من والله ها وقتي أيدي يا مشايخ الله كرسان دا كم أما
بمكان ببابل بنكور يذبح فيه لغير الله تنا الله دوير سنة أماره ولا زمن دوير سنة تنا الله تندو أمان ثم جلد جدي دي هذا ما نكتو أهيب أمبار جاري نعم الله هيرسي أما وقت يلمن ودك ولدها وقت يلمن توفت أني درابي رجوة رولها مسألة جباني در فيتا أن الجمع دستربو ودني الكونغول الله وقول الله تعالى لا تقم فيه أبدا ودي على يسوع لا تذبح فيه لا تقم فيه درابي ولا بيادا ما هرسن تعالى هنكور نادي الله هرسن به ولا هرسن تنا الله ما هو الدنيا ونفو الله سيدو ناتكي هذا معنى هذا الكلام nati kare ka seɗo nder ɓernde ma ko toon to mumini jo halis ka watta ɗum ngam ɗume la tagum fi abadan jippake ɗo munafiqun fi ayi sura fi surati baraa bara ɓe bisimillah wana walla bisimillah nati kare na microbe ادخل النار كان فدام سورة من براءة إن الله بريء من المشركين فريتنا وأكو قلمت بهايم بمن فريتنا ودايتا بريء ونبيغ بعيد كان النبي إبراهيم بامرهم إني بريء مما تعبدون من أمي دايتي ربي اجنبني وبني أن نعبد الأصنام من دوا لبي من دوا فتوجي اجنبني دايتنا بيدي كونام دل من بو بكوي النبي إبراهيم نسينا مويته سورة براءة جبك بسم الله ولا إنكم دوي بسم الله ولا آية مشايخ في واحد عنده جواب براء أو براءة من الله سورة التوبة دار الجومرة ولا وين يجوا ناس كين توبة دعوان مايه سورة التوبة يا مشايخ الله يدي لا وين لورو تسيدن نسني ناتي كاريا ميدن بو لورو لو توبة دعوان مايه سورة لونغول وريان فيتنا دو مسألة درابه جواب جامول ngolɗo ibnu abbas arti jami ibnu abbas e mbimo ɓe ɗume keɓruɗa andal o wi bilisanin saul wa qalbin aqul wa badanin gayri maul ɓe ɗemgal ƴamangal tum ɓe ɓernde bo to ƴami faama huujo wiya laɓɗum ɓe ɓanndu bo ndu haaɓata ɗaɓitin ko andal badanin gayri maul Abdullah ibn Abbas o yeya Uthman ibn Affan kanko windi Qur'an je jogiɗen jottaro kanko umri Zaid ibn Sabit en ɗo jooɗi ɗo supervise o amirul o lamɗo julɓe ɓe bindide mushaf Uthman mushaf re man ɗo o wimo yo kadi onon kam suraji pat on gaɗani ɗi bismillah sey bara on gaɗanay ɗum bismillah limada dinem ɗon sa Allah na foti goɗɗo wi sura bara ngam ngol jibbake hangol jipporo ɓe kaafayi ngol jippi ɗi zakarna ulama nasalat bisayf nama namani o jibril ɗo jogi kaafayi daga asama de joƴƴini bara dow kaafayi jippi laysa hada mana al kalam amma to goɗɗo faamayi ka mumkin yafam hada madi kaafayi jippo kaafaje ka lesdi wa anzalna al hadida fihi basun shadid gurti noon gaɗona kaɓraki na fi chey min hunaka nazalat bisayf bawigo bisayf ɗo derraɓe alkawal timmi jotta kam haɓre yaawi mushrikin en arab en ɗo allah muñani ɗo sappi muñan ɗo duuɓino gas e gelɗe annabijo waddi diina ɓe partimo ɓe jabtimo jawdi ɓe jabtiɓe calaje ɓe kaɓi be maako ha allah jallimo hitande jeetataɓre je o wino o acci on jooɗoɗon banniɗo jotta kam haala man timmi sey ka fayi o hokki on lebbi nayyi wona sa islam pat walla nasta walla haɓre mushrik ɗo bo ɗum ɓe arabul jasira tan goɗɗo bo la ikraha ngam kamɓe ka maɓɓe seere ɓe ngalaji jangguinego ayaɗo to annabi ɓe jangguini ɓe anndi ko mbiɗen ɗo pat ɓe anndi kamɓe wolde man ma nde wonnaki wakkati man kanjum yimɓe feere to ɓe jiya annabi janaɓe ɓe jangi ɓuran dow maɓɓe ɓe silma sur place to anda jotta ɗo goɗo anda ɓuran ga ɗo jangara woto kono miɗi wiigo ɗum na andama ko mbiyata so to hokkimo ɓuran ɓe français ɓuran ɓe anglais ɓuran ɓe espagnol foti o janga o faama manaman ɗo kam battiɗina ha mako ɗon silmuɓe jour banni de ɓe nokki ɓe ɓuran de ɓe jangi ɓe paami ɓe nasti islam
amma ɓoy maɗa annabi janga aya tan to ɗo janga ɓe ɗon nanani ɓe faaman faamu timmitiɗo allah yiɓe duuɓi sappo e tati ɓaawa man on kaɓi ɓe annabi jon toñake ɗum o maɓɓiti makka o yaafake on bo fayi o yaafaki ɓe tan idhabu o yiɓe jeeyi mi yaafake on ngam ɓe pat ɓe ngari a maako ɓe mbimo noyi jotta kam a nangi min minen ɗe min toñake ma jotta bo tema mbaranmi annabi joyi mi mbarata on ɗumen giɗɗon mi waɗana on o wi ahun karimon wabnu ahin yaafu e min giɗi aa na ɗon nder maɓɓe je nasta islam o wi pat o yaafake ɓe o yiɓe oɗon bo jeenume to islam fottani on ngare naste derraɓe ɓe jooɗi hitande woore 12 mois allah jippini bara jotta kam timmi wakkati muyko man so a wi goɗɗo ndaɗo sey dokka ɗum dalli mis ina noon ɗo waɗata kanjum allah fasihu fil ardi 4 ashhurin kadi bo délai fayen ɓesdani ɓe fayen ɗarele jawmirawo teddiɗo ɗum wa'lamu annakum kakkile bo to on mbi on kaɓanɓe ma ko ɗon mbawatamo on mbawata hakkuɓe allah allah ɗo wondi ɓe makko wa anna allaha mukhzi lkafirin allah wustan heferde allah derfan on o derfunoɗon bo a maɓɓitirgo makka o derfuɗon ha badre o derfuɗon ha ahzab wa ma hiya min alzalimina bi bahid abdoullahi ibnu abbas ousmane ibnu affan wimoyo taban abdoullahi ibnu abbas wimo ko waɗi suurawol ngol ngol wala bisimillah suuraji ɓuran bo pat ɗo keɓtire ɓe bisimillah o wi wakkati annabijo mouhammad sallllahu alih wa sallam jangi ɓe jibril ɓuran ha ragare ɗo dow manda ɗo tartimman o windiri annabijo kanko ousmane ɗo goto nder secrétaire en windoɓe ɓuran no zaman annabijo ɗon no o wi annabijo ɗon no wiyaɓe to aya jippake ɗo koce aya ɗo jaare ha suurawol ngola suurawol man inde magol kasa allah wi tawi tartimman annabijo wiyata ɓe amma o wiɓe suratu tawba bo laatake nder suuraji ragareji jippago annabijo ragare ɗo suratu tawba ngam gal hitande jeenayabre suurol man tippi feere ha sappore annabijo bo ɓaawa man maayi ɓuray ɓe lebbi tati suratul anfal kañum bo annabijo yotti madina premiére année ngol jippiɗo annabijo en paami premier jippago ɓe ragare jippago suura mutakamila kam je hawtugo ɗo ɓe ɗo kanjum derraɓe o wi annabijo maayi wala ko o wiɓe ha masalawol majum annabijo maayi wala ko wiɓe amma tartib je annabijo wiɓe ɗo o jangiɗi ɓe jibril beadel ahira ɗo suuraji marɗi ayaji ɗuɗɗe temeɗɗe ɗiɗi walla temeɗɗe ɗiɗi seɗɗa wala ɗo gal premier ɓuran suuraji man goni annabijo wi ani annabijo waɗi tartib bagara ali imran nisa maida an'am araf wala je wala presque 200 aya hade fi awali alquran anfal en tawan ɗum ɗon ha ɓawo araf amma suratul anfal ɓuray aya 50 ɓe seɗɗa kadalika seɗɗa hani 70 capan jeɗɗi e seɗɗa aqal min 100 babal magol joɗaki normal ha السبع الطوال أسواج موت جوئي فإن تمني أنفال بو النفس توبة سبن توبة أمري آية تيمي إلي سيدة ولا تيمي بيجل كان ينبو أما يتاكي تيمي إلي كان ينبو أكم أشياء تيمي بي نقف إجي أو بثلاثين من هذا القبيل يعني أن تيمي أقول تيمي بشبان جوات قولت umuman kan gol tan kam gol watta aya temeɗɗe ɗiɗi gol watta aya temere ɓe capan jeegom gol watta aya temere ɓe capanɗe joyi mada qala ousmane ubnu affan ousmane ubnu affan wi min gaddi anfal ha les magol ɗo to a hoosi anfal a hawti ɓe bara waɗan temere ɗiɗi na watta akon yakne hadi masala annabijo nde maayi bo wala ko o wiɓe dow masalawol man o mbiɗen alaykum bi sunnati wa sunnati alkhulafai rachidin ha ɗo ɓe mbi rayuji man ɗiɗi pat kuwa ha ɗo o wi ɓe itti bisimillahi ha baraɓe min nayi bisimillah ousmane wi ɓe itte bisimillah ha bara to laatake annabijo tema to ɓe ƴamnoɗum o wiyanɓe anfal ɓe baraɗo ngol gotol ngam haala man gotel anfal ɓe baraɗo haalaji man ɗi gooti to en koosingol en pibingol ɗo tawenaya dili temeɗɗe ɗiɗi ɓe gelle
هذا جلي نندي ببقرة نندي بمائدة نندي بآل إمران نندي بسورة إتولاتات سورة المنقل قوتل بو إن تندي تأكل ماجكم لو أسورني أتمني لو بسورة والفيرة لو أنفال لو بو برا يعني كوجة من إدي فات كوي هابا بالماج ماذا كان رأي عثمان بن عفان من أصحاب رسول الله يهوجي بالقرآن بو في أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الخلفاء الحفاظ عثمان بن عفان كان كون بو مفتي زيد بن ثابت من بندن القرآن دو لغة قريش مرت هذه القراءات السبع قراءات الجيل أنزل القرآن على سبع لغة من لغة قريش قام تماري بو قريش أوسط العرب دارا wolde maɓɓe ɗo kayrenen jaari ɗo wolde arab en fuu ngam calaje maɓɓe ɗo na caka cak ellere lesdi arab en annabijo bo wurtake ha maɓɓe bittali nde o hawti o windi ɓe luga jaali ka ha lugaji ɓuraysinko en ɗo suuraji man bo je giyeten no ɗi joɗori jettaro na saabo en joɗini ɗe allah waɗiɗi banni allah wi annabi jibril wi annabijo men mouhammad sallah sallam na saabo en ɗon way gaɗi bid'a la adi lesat bid'a windugo Quran maslahatun mursala maslaha maslaha mursala inde man es maslaha mursala annabi jo wi ay binde wi ay ta binde o bido nan o wi ay binde o wi ay ta binde e dum adi mo windugo de timmayno e de timmi o mai e ko wadi de winde bo ngam to aya jippakini o ƴonoɓe o wiyaɓe binde aya ɗo to e bindi jangotoɗo ko jippi o wiye kote aya ɗo kawte ka bindite ka ɓe aya ɗo surawol man inde magol kaza jawmirawo wi ɗo windi ɗo jooɗi bindi man ɗo jooɗi ayi bindirgol kam ɗon ko haɗi windugo bona wakkati wala ko haɗi windugo bo annabi jano maayi allah accani saabu en bo kuwa ngama o ɓamtaɓe darajat saabu en gaɗan biɗana ala tabi on ɓe nastuɗo aljanna ma ɓoyma nastuɗo aljanna bo waɗan biɗana بدعة من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو إذا ويندو قرآن مصلحة مرسلة ثم مصلحة كدين بدعة من جاتا سيدي ماكا ngam annabi jo artuɗo windide nde timmini jippinego bo annabijo meɗen maayi nde o maayi bo julɓe ɗo ɓe pat maɓɓe mbawata ɓe ɗo kuuji qur'an noon walla ɓe mbawan ɓe qur'an ɗo wuji noon annabo en artuɓe ɗo annabo en je arti ɗo defte maɓɓe ɗon jippo sakko noon wab jippo noon tawraɗo sakko noon jippi injil ɗo jippo noon nde fuumare noon amma qur'an noy wa qur'anan anzalnahu ala muktin ɗo bo ngam hoynango ummatore nde ɗo ragarere ɗum waɗi ngam yimɓe tawraman ma dole sey nuɗɗina qur'an yimɓe injil man ma nuɗɗinen qur'an noon wa mubashiran bi rasulin yati min badi ismuhu Muhammad daga ma tawa sahaba en annabi jen ɗo ɓe ɓuri sahaba en artuɓe ha annabo en artuɓe woodi ko ɓe kuɓi ɓe qur'an man windaka pat ɓe ndeni nde ɓe jillayde ɓe bonnayde ɓe yaɓonde jippake groupe bo pat awa man ɓe binditake nde no ɓe mari haaji hada min fadlu ashabi Muhammad ibne Abdillah sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam derraɓe inchallah en tanmi sharhugo aya kaɗo garka suratu tawba aya man ngam ɗume ka jippi ɗume alaqa maka bo ɓe babuwol men ta jul ha julurde man ha poroyi masalawol men bo tahir suu ɗume hawtita julɓe tahir suu kanjum mbiɗen derraɓe allah ɗo hurfinira hakkunde julgo ɓe hirsugo ha masalaji mawɗi tabitinanni tawhid dentinanni ɓiɗɗaɗe men shirku qul inna salati wa nusuki fa salli li rabbika wanhar ɗo bo babuwol hirsugo la taqum fi ay la tusalli fihi ta dara jul wa qumu lillahi لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه الله أكوين خير الله تندو فامنو إن دينا ماكو الله تندو رنتين إن لا والإرد الله أكوين خيرها كل ميدن وبركي لنا هياكي جميدن وجبنا لنا جنب دئينها لس جميدن بكتاري لس جميدن بلس جول بفو يوم راو ميدن كنو تورو جياب ماكو إن دكتورو متاو ننجرين بهلو كل ميدن إن دكتورو مو يافن إن ذنوبا جميدن وهنو إن وجبنا
فيتنا ندئ بهن وفيتنا إنها رزق جميرن وفيتنا إنها فامو جميرن إلى تودم رزق جشاهد حلال جي فامو جمن بولاتو فامو جلاتي تمي جتبان نبي جو فامرين وهوينو بصحاب وين ماكو كوي هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حينما رددت